Bisimilla, bisimilla. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ikhwatal iman, nuhayyikum bi tahiyatil Islam, ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullah. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanama, on du'anama, on jarnama, on tolnama ka duɗal men ɗo Bellevue, karama ko meɗen Oustaz Abdoulaye Baɓe Senike. Haray en janngano hanki e yontere feƴƴuno nden kadi. Hande noon hiɗen fuɗɗade oɗo darsa mo tawi hiɗen jannga nde ɗo deftere Safatu Tafasir. Si oɗo gasi hikken nde ɗo deftere Suwaru min Hayatu Sahaba. Fi toujours yen ɓeydu famude ka ɗo diina. Haray on torama ɓattagol wakkilo, jannga, faama, gollitira. Yo Allahu malnu en, yo hisin en, yo faamin en ko wonɗen e janngude kon, arsika en gollitirgol. Haray meɗe wiya on, tafaddal ya Oustaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala on o wi'i, "Wa asraqatil ardu bi nuri rabbiha, wa wudi'al kitabu, wa ji'a bin nabiyyina was shuhada'i, wa qudiya baynahum bil haqqi wa hum la yuzlamun." Ay, wa ada'atil ardal mahshar. Jalbira leydi ndin ka hawtal ka motondirteɗon be nurillahi, annoore Allah on, yawmal qiyamati, ñalnde darngal. Annoore Allah on jalbinta leydi ndin ñalnde darngal. Hina tajalla, tuma nde feeñi, albari, taguɗo on, ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala, jalla wa ala, tedduɗo towɗo, o feeñana li faslil qada'i fi, sendugol ñaawore nde baynal ibadi hakkunde jeyaɓe. Ay, fewndo fof no nanngodiri. Jooni noon ko toon o sendita hakkunde maɓɓe. Kala jon gonga hetta. Jon fenaande hetta kadi fenaande mum nde. Wa wudi al kitabu, ayi, uhdirat ɓanne. Sahaifa ɗereeli, a'malil khalaiqi, golleeli tagu ngun. Il hisab, wonande hasborde nden. Parce que kala ko wondi, kala man ko golli no haray no windi feere, gooto e gooto kafa bukku. Allah ne immini kiraman katibina en. Tedduɓe ɓe no winda ko jiyaaɓe woni kon huwude. Jooni noon Allah ara fi ñaawugol ɗe ɗo tagoore. Wa ji'a bi nabiyyina wa shuhada. Ay wa ji'a adde bi nabiyyina, annabaaɓe en, liyas alahum Rabbul Izza. Fiyo landuɓe jon tagee fof ngon, ɗum ko Allah. Amma ajabatuhum bihi, jaabinoɓe ɗum, umamuhum, mofte maɓɓe ɗen. Abi shuhada, e seede ɓe, hum, ɓen no Allah hafizatu ko reeni ɓe, allazina ɓe yashhaduna, ɓe no seedo ala nas, ɓe ɗo yimɓe ɓe amali ngolli maɓɓe ɗin. Malaikaaɓe. Wa qala Sudi, Sudi wi, ɓe maaki, humul lazina, ko ɓe woni istashhadu, ɓe no seedo fi sabilillah, fi law Allah. Wa ɓe no mahindi, sayndina. Ewa, ko ɓe woni ɓe no, yani, ɓe no sayndini fi law Allah no ɓantoro. Bi shuhada. Wa qudiya ñaawe bayna hakkunde bil haqqi no gomɗiri. Ay, wa qudiya ñaawe baynal ibadi hakkunde jiyaaɓe ɓen jami'an bil qisti wal adli. Ko gootum. Nunɗal, hoore nunɗal on kamɓe la yuzlamun. Ay, wa hum fil akhirati la yuzlamuna shay'an. Kala hare hunde ɓe toñataake min amalihim golleli maɓɓe ɗin. La bi naqsi thawabin, wona ɗum itanede baraji ɗin, wala bi ziyadati iqabin, wona ɓeydanede kadi lette ɗen. Qala Ibnu Jubairin, Ibnu Jubairin ɓe wi, la yunqasu, ɗustataake min hasanatihim, moƴƴereji maɓɓe ɗe ɓe huwi ɗin, wala yuzadu, ɓeydataake ala sayyiatihim, dow boneji maɓɓe ɗin. Ko gootum. Wufiyat kullu nafsin ma amilat. Ay juusiya yoɓite kulla insanin, kala neɗɗo, bima amila, ko huwi ko min khayrin, immorde moƴƴere nden, aw sharrin, ma bone. Wa hum a'lam, wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Huwa ta'ala a'lamu bima amila, kullu insanin. Allah no andi kala, Allah to no andi kala neɗɗo anke ko huwi kon. Wala hajata bihi ila kitabin. Kanko to hatonjina deftere ɓanne si o anda ɗum kanko. Kanko mo andi ɗum de. Wala ila shahidin, na kadi ma seedejo ɗaɓɓe. Amma a zalika, kono wonde ɗum fof tashhadul kutub, no seedo defte ɗen, iljaman ka waɗɗingol, ka lijimugol lil hujjati, hujja on. Kanko mo andi kala hunde ko feƴƴata, e ko feƴƴi, e ko feƴƴaali taw. Kono noon, e hoore ɗum woni, so tawi woni, en huwonde hakkunde men ga ko en seedini ka, ko waɗu seede. Ko goɗɗo windu. Ko windante na fi makko dey, Ko fii enen ten faayondir. So ñawlunde o ni yo winndu. Na fii makko dey, ko fii enen wona winndaneede. Wa ma kana rabbuka nasiya. Kala huunde mo anndi, kono e hoore ɗum o yamiri fii no gollira men ngal moƴƴira. Fii ten faayondir, yo winndu. Enen kadi hande goɗɗo yeddoyta jooni, yawmal qiyamah enen huwal ɗum, mo mimini kiraman katibina, tedduɓe winndooɓe ɗum ko malaika ɓen, ɓe winnda kala ko wonɗen huude. Ka konnguɗe, ka kuuɗe fof muɗum. Ɗum ɗo fof ko fii hen ɗum. Ko fii darnugol hujja e hoore neɗɗo on. Summa refti fassala ta'ala ma'al kullin min al ashqiya wa suhada. Summa ɓaɗum fassala o sernda kanko ta'ala, Allah to ɗon ma'al ruttorde kullin kala min al ashqiya. Immorde ɓe malkisaɓe suhada e mala ɓen fo qala o wi, "Wa siqa allazina kafaru ila jahannama zumaran." Ay, wa siqa sogge al kufrat hefra ɓen al mujrimuna ɓe jomorɓe geddi. Ɓe naɓe ila naari jahannama, kete jahannama jama'atin dente, dente, jama'atin, jama'atin. Dente, dente. Jam'u jam'in. Jam'u jam'in. Yani ko jama'atin. Kama yusaqu, wona soggete al asqiya, ɓe malkisaɓe, fi dunya, ka aduna, ɓe naɓe honto ila sujun. Ka kasoji. An le sini ano kaso nun. Hare ala ka ɓe ne'e. Joni woɓɓe, no woodi woɓɓe, ɓe moƴƴaka kene. Ko toon ɓe moƴƴi. Joni noon si ɗum waɗaka, ɓe lorre wonɓe ka kene ɓen, ɗi kasoji. Ko to woni maride bonde ɗe, bonɓe ɓen. Hatta ha iza ja'uha futihat abwabuha. Ay hatta ha iza wasalu ilayha. Ɓe hefti ɗon. Ka jahannama ɗon. Futihat, uddite abwabu jahannama faj'atan. E juhaye. Litastaqbilahum fi, nge jaɓɓoɓe. Wa qala lahum khazanatuha, "Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum?" Ɗo no nande ko Allah wino ley to ɗen, "Alam ya'tikum nazirun?" Qalu, "Bala, wa qad ja'ana nazirun fakazzabna." Al aya. Ɓe landite. Hemɓe lantotoɓe no ko jogi ɓen saabeji yiite ngen. Enen arano onon nulaaɓe ɓe no yeeto on fii programme ji ɗin gaaɗen. Ɓe no jannga non ayaji amen ɗen. Wa qala lahum hasanatuhum, hasanatu jahannam, taqri'an, ka honkugol ɓe, tawbihan, e ka felugol ɓe, masalan, ka honkugol ɓe hujja, e ka felugol ɓe, alam ya'tikum. E arano on rusul nulaaɓe go minal basar jeyaaɓe neɗɗanke, yatluna alaykum, ɓe no jannga non alkitaba nde deftere munazzala tippinaande, minas sama, immata ka asama. Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, ay, wa yukhawifunakum, ɓe hulɓinira on min sharri hadha al yawm al asib. Ngal ɗo ñallal sattungal bone, bone sattuɗo nam. Ay, wa yukhawifunakum, ɓe no hulɓinira on min sharri, mode bone, hadha al yawm, ngal ɗo ñallal asib sattungal. Ko yawmun asirun, kono ko alal kafirina khayru yasir. Ko ɗum Allah wi'en. Kono ko hoore heefraɓe ngal sattani, julɓe ɓen kan ngal sattana, ko ɗum waɗi si o hertini ɓeɗa ɗon. Naam, o inni, qalu bala. Inni o oye, wala kadi haqqat kalimatul azabi alal kafirin. On arno men dey. Han, kono noon, yo jiidaalo letteɓe ɗo yedduɓe. E qalu bala o qad ja'una, ɓen arno men. Wa anzaruna, ɓe waajori men, ɓe hulɓindiri men lette ɗen. Wa aqamu alayna, ɓe darni dow amen al hujjaji, hujjaji ɗin kadi. Wal barahin, e seedeji ɗin. Walakinnana, kono menen, kazzabnahum, men fenni ɓen. Wa khalafnahum, men lundi ɓe. E lima sabaqa lana, sabu ko adani men, mina shaqawati, e malkiso. Sabu no adi, ɓen ɗon adi hoore maɓɓe malkiseede, ko ɗum haɗi ɓe, ɓe qiriti kamɓe kadi hoore maɓɓe, wonde mannala, ɓe fenni ɓeya. Qala Qurtubi, Qurtubi ɓe maaki, wa haza itirafu, ngol ɗo qiritagol, minhum, immorde maɓɓe, bi qiyami, ko e darnugol al hujjatu, hujja on, alayhi, dow maɓɓe. Wal muradu, ko fanda bi kalimatil azab, daalol e tengol, qawluhu ta'ala, ko Allah wi ɗon, "La amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in." Ko ngol ɗo ɗen wo jojji e maɓɓe. Hebbinde yimɓe e jinna jahannama on. Yimɓe yeddu ɓen e jinnaaji ɗin, yeddu ɗin de jahannama fof. Qila, naam, udkhulu abwaba jahannama khalidina fiha. Ay qila lahum, ɓe nabi, udkhulu, naate jahannama. Li taslu, fiyo sumu sa'iraha. yiite magge on. Makisina fiha, ko ñiiɓoɓe ton abadan poma, bila zawalin, ko alda e dirtugol. Wala intiqalu, na iwgol ɗon yaaɗa. Kono ko ngotum. Fa bi'sa maswal mutakabbirin. Ay fa bi'sa boni al maqam, ñiiɓirde, wal ma'wa, e sorirde jahannam. Masalan, tawi ko ɗon woni werde neɗɗo on, haɗa ɗon boni lil mutakabbirin, wonande ɓe yedduɓe, ɓe mawnintiniɓe. Gay hendu ɓe mawntini anil iman, gay jaɓɓugol gomɗingol billahi Allah ta'ala, wa tasdiq e gongingol rusulihi la makko ɓen. Wa siqa allazina taqu rabbahum ilal jannati zumaran. Ilal jannati zumaran. Ay, wa siqa naɓe al abrar, ɗigganɓe Allah ɓen, al muttaquna huloɓe ɓen lillahi Allah, ilal jannati kal janna jama'atin, jama'atin. Ɓe ɗo kadi ko ɓe dentini rakibina ɓe waɗɗi ala naja'ib. Rakibina ala najaibi. No wawi wonde haɗa ko mbaɗɗateriji. Qala al-Qurtubi, suuqu naɓe, sogge ahlu nar, ahla nar yimɓe ta yiite ngen, tara dow raɗoɓe ilayha bil khizi. O raɗoroɓe koyran wal hawane e hoynede kama yuf'al. Ono huwirta non bil mujrimina bonɓe ɓen, al kharijina yaltuɓe ala sultani contre laamu ngun. Wa suuqu kadi ahlul jinani o ko naɓe yimɓe aljanna ɓen. Suuqu marakib on sotge mbaɗɗateri maɓɓe ɗin ila daril karama. Ha? Ka galleji teddungal wa ridwane ka galleji welaye. Masalan, yarlo e Allah, li annahu, sabu ko woni fi, la yusabu bihim illa rakibin. Ɓe naɓata kamɓe sen har ko ɓe waɗɗiɓe. Holle woɓe ala seppude kamɓe, ɓe yaha e hoore teddungal har ɓe tampali kadi. Kama yuf'al bil wafidina no gerdante non ɓe délégation alal muluki ka lamɓe. Ha? Fa sattani wo non ɗiɗi ɗi serti ma bayna suugayni hakkunde ɗiɗo soggoji ɗi, soggoji ɗiɗi ɗi serti. Ha, ɗa andi joni, exemple joni, an tigi sa emin joni, sa yahi ka esrawo ma, ma esrawo ma ari ka ma, a mari mbaɗɗateri. Sa ƴetti alsafar ma on, ko nattamo. Ha? Ka oto mak, ɗa jogi oto, masalan. Ha? Ko an tigi nattamo. Ma a, sa mara oto, a jonna e passe ka. Coggu hen ɗum. Taɓe seppu. Kamɓe andi soɓe seppa ma soɓe seppata. Kono noon ina transport moɗon. Zan, ɓeɗo yaade maɓɓe na gotum kamɓe ɓeɗa. Soggodoji ko ɗum woni serti hakkunde ɗiɗo soggodeji ɗiɗi. Naam, fa kaja, fa sattani ma bayna suqayni. Hatta ha iza ja'uha, nde ɓe ari ɗon, wa futihat abwabuha. Ay hatta ha iza ja'uha, nde ɓe ari ɗum, wa qad futihat, tawi gonɗi udditanoma abwabuha dame ɗen. Ka qawli ta'ala, on Allah wi ɗon, "Jannatu adni mufattihatan lahumul abwab." Naasi ɓe hurde ɓe habbo ha uddite. Ko ɗum woni ko, on qad, wa qad futihat abwabuha. Ɗo so ɗum jannatun, aljanna adni, aljanna duumiɗo, mufattahat lahum, udditanaɓe, udditanaɓe al abwaba dame ɗen. Andi argol, tawa no udditi naata, argol habbo ha honto saabi o woni no serti ka. Par ce que heɗo faala fowtade, a darike ɗon ha saabi, kala heɓiɗa saabi. Ɗo aɗa sotta ɗon, ɗon ɗaɗo noon hewta tu woni. Hawnayi kanjum udditanaɓe hoore majji, ɓaɗo ganda ɗin, ɗo ɗin cuuɗi ka aduna ga tore. Hawta tan mbafi ɗum uddito. Kaaɗi ala? Ay, so enen no yiyala no woodi, no woodi ka waɗa ga. Naam, o inni, ay hatta ha iza ja'uha, nde ɓe ar ɗon, wa qad futihat, ta gonɗi udditanoma abwabuha dame aljanna on, ka qawlihi ta'ala, na jannatu, ok, yilti ɓawo. Ɓawo. Awa galo sawi. Ɗo ceerno ɓe maaki, wal hikmatu, hikma on fi ziyadati ɓeydugol wawɗo on, huna, wawo no wa futihat, ko duna allati qablaha. Anna abwaba sujun, wo ganin, konko adi on wawɗon, anna abwaba sujun damme kasoji ɗin, takun latu mukhallaqatan, ko fermete ɗum, soke, ila an yaji'aha, ha ara ka kasoji ton ashabul jara'im, yimɓe kirimji ɗin. Woni kirimji no serti. Ittooɓe hoore ɓen. Anndi si innama ma'siya. Ma'siya on no toon hara hewta crime. Kono noon si innama jara'im, kaka kaba'ir jeya. Jara'im. On anndi kasoji no serte. Si woni kaari ko kaari no itti hoore. Ɓen ken, ɓen, o te o wari mo. Ɓen yo, ɓen anndi poto geejal ngol ɗo welta fii ka. Jooni noon, ɗen baafe ka ɓen ɗon naɓetee ɗon. Parce que goo goo ka ɓe naɓetee ɗon, place on tawa goɗɗo wonta ɗon heɓa cellal. Parce que goɗɗo haray, woɓɓe ɓen hay ka yalta kon haray woɗɗondiraa lunngol ngol no moƴƴa haray. Ko ɓe lorro tigi tigi on. Ɓe aamay ɓe warde ɗon keskan kesan, kono noon so ɓe yaltii ɓe naftortaake so tawi woni ko crimeji goo no ton. Jooni noon ɗen dame ɗon ko ombeteeɗe hiɓɓe haa naatooɓe ton ɓen ara, ɓe naada ɗe hiɓɓe kadi. Ko serteɗa ka. Fa tuftah lahum, on saa'i noon ɗe uddaneeɓe, summa ɓaawo ɗon tukhlaqu ɗe ferme alayhim dow maɓɓe kamɓe yimɓe bonɓe ɓen, bi khilaf no lundi abwaba surur, dammuɗe welwelo ɗen, wal farahi e weltaare ɗen, ɓe ka aljanna, fa innaha tufattah, taw no uddite, intizaran ka habbitagol liman yadkhuluha. Ɗen ɗon no fermite, habbitagol ɓen ɓe no naata e majje. Naam. Fa nasibu dukhulu alwaw huna duna allati qablaha. Ɗon hari o no yaadi, no yuɓɓondiri, e dukhulul wawi, naatgol waw on huna ɗo, duna allati gay, nde halfere qablaha adiiɗe non. Adiiɗe, wonde, Anndi aranal ngal to ɗen o inni, hatta iza ja'uha futihat abwabuha. Ɗon waw ala? Ko ɗon. Amma ɗagan o inni, hatta iza ja'uha wa futihat, waw watta ka wa futihat ɗon. Ko fi on ɗon waw ɓe woni wowlude. On anndi waw ara non to ɗen, wa siqa allazina kafaru ila jahannama zumaran hatta iza ja'uha. Ɗon ko futihat abwabuha. Ɗum waw ala ko na wa futihat. Amma non ahlul janna, o inni wa siqa allazina tagaw rabbahum ilal jannati zumaran hatta iza ja'uha wa futihat abwabuha. Ko ɗum waɗi ɗi serti o. Mafhum? Ma fa kaza. Ko ɗum woni, fa nasabata on hawrondiri dukhul naatugol alwaw on ɗo huna ɗo duna allati gay on aya qablaha adiɗo oɗo harf, o harf. Fi halu naari on waw ala innata wa futihat, wa futihat. Kono amma ahlul janna ka naatugol maɓɓe ɗon ko wa futihat abwabuha. Wa qala lahum khazanatuhum salamun alaykum. Khazanatu awa, khazanatuha. Wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum. Tibtum fadkhuluha khalidin. Wa qala lahum, ena ɓe, wa qala lahum, ena ɓe, khurasul janna, reenuɓe aljanna on. Salamun alaykum, kise wonu e mon. Ma woni e mon. Ayyuhal muttaquna, kono huluɓe Allah, al abrar, ɗigguɓe. Kono huluɓe Allah, ɗigguɓe, Allah kise woni e moɗon. Tibtum, ay tahartum, o laaɓi, min danasi ma'asi, immorde e tuundeeli geddi, wa zunubi, e zunubaji, fadkhulul jannata, naata aljanna, daral khuldi, galle luttal. Al Bukhari, Baydawi. Baydawi ɓe maaki, wa jawabu jaabugol iza on ɗo, mahzufun ko monta ɗum. Li dalalati, sabu tindinal, tindingo ala e dow anna lahu nuran min al karamati, teddungal, wa ta'zimi, mawninede. Ma la yuhitu bihi al wasf, ko tata wata haɓinagol ɗum, sifagol, wal bayani, ɓangingol, kono ha honto haaɗi. Wa qala Ibnu Kathir, Ibnu Kathir en ɓe maaki, wa taqdiruhu, ko hoddira ɗo kon, iza kana haza su'du. Iza kana haza, si laatake ɗum ɗo ɗen su'duɓe ɗo, ɓe malama, taabuɓe laaɓi, wa surru, ɓe weltike, wa farahu, ɓe waɗi welwelo, bi qadri, embere ma yakun lahum, ko laati minan na'imi, more nema. Wa qalu, ɓe inni, alhamdulillah, allazi sadaqana wa'dahu. Kamɓe kadi ɓe wiya ɗum. Hemɓe wiyata ɗum no yimɓe aljanna ɓen. Wa qalu, ɓe inna inda dukhulihim, nde ɓe naati aljanna ka aljanna, wa istiqrarhum, e ñiiɓugol maɓɓe fiha ka aljanna, alhamdulillahi allazi haqqaqa lana, o tabinɗan ɗumen, gonginan ɗumen, ma wa'adana bi, ko fodi men ko min dukhulil jannati, naatugol aljanna. Qala al mufassirun, Firɓe Qur'aana ɓe mbinni wal isharatu ko sappa ɗo kon ila wa'adihi e fodore makko ta'ala, lahum wonande ɓe qawli ko Allah wi ɗon, tilkal jannatu allati nurisuha min ibadina man kana taqiya. Ko on non woni ɓe sappa ɗo. O ini tilkal jannatu, on aljanna, allati on, nurisu woni mo min roninta, min ibadina, immorde jiyaaɓe amen. Na ɓe fof dey ko min ibadina. Man kana taqiyan. Kala laatiɗo ko huloowo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa awrasna al arda natabawwa'u min al jannati haythu nasha'u. O ronini men leydi aljanna ndi ɗo, meɗen hoɗa e mayre kala ko men faala. Ay, wa mallakana al arda al jannata. O honni men leydi aljanna ndi ɗo. Natasarraf, meɗen firlito fiha ka aljanna ɗo, natasarraful malik, no firlita ko jeyɗo, fi milki jeyal makko. Ka jeyɗa ɗon, ko an fewjata ɗon. Ka jeyɗa ɗon, ga e hoore maɗa, ni sa soodi ɗo ɗe parcelle ji, aɗa mani keɗɗon. Goɗɗo wata tuttugol ɗo, goɗɗo na yanani mo ka. Goɗɗo en ta awata ɗo. Arta ma ina darnata ɗo, hara ko an jeyi. To kadi wo ɗo nokku toon ka falɗa o. Ayo. Fa kaza. Ko ɗum woni mo fewjata mo, wano fewjata jeyɗo e jeyeteeri mum, wa nazala fiha haysu nasha. Aw nunazzilu fiha. Meɗen wira, meɗen weera, meɗen tippo ka aljanna ɗo haysu nasha ko mi faala o. La yunazi'una fiha ahadun, gooto poɗondirta amen ɗum. Fa ni'ma ajrul amilin. Ay, fa ni'ma moƴƴi ajru joddi. Al amilina golluɓe golle tawi ko aljanna on joddi mum. Bi taatillah aljanna. Wa tara al malaikata, e malaika ɓe hafina min hawlil arsh. Ay, wa tara ya Muhammad. Wa inna ɗo Allah yi, ay, al malaikata, malaika ɓe muhitina ɓe huɓiti bi arshi rahman. O ɗo arshi huɓa yurmede on. Muhaddiqina bihi. Ko ɗum woni ɓe huɓiti o arshi on min kulli janibin, kala bangge hara ɓe suti. Min kulli janibin. Hara ɓe fewti masalan arshi makko on. Wona noon arshi on no ɓuri leyɗe kammu janɗuɗe. Subhanahu, yusabbihuna bihamdi rabbihim, ay yusabbihuna Allaha. Ɓe subhinaade Allah. Wa yumajjidunahu, ɓe teddina mo. Talazzuzan, ka dakkimitagol. La ta'abbudan. Wona ka rewgol, ka dakkimitagol. Parce que rewgol ngol ga, ko ga rewete. Jooni hewtama toon. Toon hewtama toon. Toon ko daarul jaza, na daarul amal. Ga noon ko daaru hen ɗum al amal. Ko ga de ɗoftaare nde watte, ɗoftaare nde ko ga watte, amma to on, haray ko gollugo hannde kadoma ko wonma. Heɓuɗa kon toon. Wa qudiya baynahum bil haqq, ay wa qudiya baynal ibadi, ñaawi hakkunde jeyaaɓe ɓen bil adli e nunɗal. Ɗum so Allah enen, zalikal yawmul haqq. Liman sa'a an yattakhidha ila rabbihi sabila. Aka ma'aba, naam. Jooni, wa qudiya baynal ibadi bil adli, wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Ay wa qila, wi'e alhamdu, denndaangal yettoode lillahi ko Allah waɗani, ala adlihi, e hoore nunɗal makko ngal, wa qada'ihi, e ñaawoore makko nden, alal mufassirun. Firuɓe Qur'aana ɓe wi'i, al qailu hum, wi'ooɓe ɓen ɗum, ɓen ko al mu'minuna wal kafiruna. Ɓe fof, gondinɓe ɓen, yedduɓe ɓen, al mu'minuna, ɓe nena yahmiduna Allah, yahmiduna, ɓe yetta Allah, ala fadlihi, ɓural makko ngal, wal kafiruna, fira ɓe yahmiduna, ɓe yetta Allah, ala adlihi, nunɗal makko ngal. Qala Ibnu Kasir, Ibnu Kasir wi'a, natagal kawnu, nataga no yewtal kawnu tagore nden ajma'ahu, ajma'ahu ɓe fof maɓɓe. Natiqahu, yewtangol ɗo konngol. Alhamdulillah, wa bahimi. O naatigo wawɓe yewtuɓe ɓen, wa bahimi mumunteji ɗin, ɗum wawata yewtude. Ɗum noon kadi iwoley ɗum. Ɗum so en ɗo ɗen, wa qila. Andi wirnaali ko intaali ɗum wano ɓeyɗa wiɓe. Ko so qila on haray ko kalima mustarika, haray ko kala wi o wi ɗum ɗo. Ka ɓernde, kadi mo jooni fof wowley ɗum. Kila so no gaali Ibnu Kasir, nataga, yewta el kawnu tagore nden ajma'ahu ɓe fof maɓɓe. Ajma'ahu ɓe fof maɓɓe, natiqahu yewto maɓɓe, wa bahimu e mummunteji maɓɓe, lillahi rabbil alamina, wonande Allah subhanahu wa ta'ala on, jon tagee fof, bil hamdi, yettangol ɗo konngol, fi hikmihi, fi hukmihi, ñaawoore makko, adli nunɗal makko ngal. Wa li haza, ko sabu ɗum lam yasnad. Allah bakali al qawlu konngol ila qa'ilin wi'uɗo ngol on. O inaali, kanko Allah o inaali wa qala al mu'minuna, ma wa qala al kafirun. Kono ko inni wa qila. Ɗum o inni ka. Wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Ha? Ko ɗum woni, lihaza lam yasnad, sabu ɗum woni o fawaali, ma o bakaali, al qawlu, konngol ngol, ila qa'ilin, e wowluɗo wo. Bal, ko woni atlaqahu, o werliti ɗum, o acciti ɗum, fa dalla, tindini, ala, e dow, anna jami'a, dendagal, makhluqati, tagooreeji ɗin, shahidat lahu, seedanto Allah subhanahu wa ta'ala bil hamdi, nde ɗo yettoore. Naam, fa kaza haray hannde, inchallah, ko ɗum en dara, barakallahu fiikum. Jarama fota, alhamdulillah. Ustaz Albarka, albarka, jazakumullahu khairan wa barakallahu fiikum. O weltanaama, on jarnaama fota. Haray musidɓe ɓen o weltantoɓe hannde kadi ɓe ɗuuɗi moƴƴa. Alhamdulillah. Ɓe seynike buy, inchallah. Ah, jazakumullah. Ɓe jarama. Assalamu alaikum. Barakallahu fiikum. Ɓe jarama. Haray wakkila ko welto. Weltantoɓe fota, Allah subhanahu. Inchallah. Haray ɗe weltondiren, inchallah. Haray ko ɓeydugol. Naam. Tinnagol soobino, en ndaari en tawi. Naam. Ko tan. Ayi ɗe balɗe ɗo fof ngalaa janngude. Gallat. Na yiɗi meɗen. Gallat. Kono sey leydi ka wonɗaa ɗon hara ñande ko ɗum hara ɗo metti fii. Ko ɗum waɗi so wonti ko tan. Awa cellal ngal kadi ko tan, sama cellal ta defu ɗum ɗon janngu fenno tan. Fenno, ado heɓude goɗɗum ngo yande. Noon de. Naam. Hannde ko, naam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Wa ala sahabatil kiram wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'd. Inni At-Tufayl ibn Amri ad-Dawsi. Ha? At-Tufayl ibn Amri ad-Dawsi. Abu Hurayra ko ngol ɗo gorol tawa. Abu Hurayra, wa ma'ruf lada ulama man huwa Abu Hurayra. Ha? Abu Hurayra, on anndi nde tawno jombugol e sohlugol njulayaagal e golleeli sohlina goɗɗo fii kaa ɗo diina. Ko ɗum waɗi tawi kanko no jeyaa heɓuɗo tan moƴƴa fii iwtugol ɓaawo Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Tawi o jomba kanko. Parce que ɓe wi'i ko ɓaa Nulaaɗo feƴƴini o jombi. Idan, ɗum noon so ndaari on tawa e neɗɗo on, ɗo yo on jombude hara o mari tan. Ko ɗum lekkol jo on paykun kun ko law kun jam heɓata bas on. Boni ka bas ɗon haa o jombi. Ma haa duuɓi ɗin toowi, hannde kadi haray naafi janngol ɓurta mo aaninde. Ɗum kanko ɓe Abi Hurayra kadi ko jeyaaɓe ahlu suffa, tawi jawdi alaa ko sohlina ɓe. Ha, Allah waɗi kadi Nulaaɗo sallam du'ani ɓe, ɓe heɓi hannde kadi faamu tawi ko ɓe yewtawa ɓe waawi hunjaade. Ɓe jeyaa e ɓurnoɗo yiɗde imaamu mum haa feƴƴiti, kamɓe ɓe torino Allah, ɓe yeeti Nulaaɗo du'ano ɓe haa neene maɓɓe naata Islam. Neene maɓɓe kadi naati Islam, sabu ko Nulaaɗo du'ani ko neene maɓɓe, har neene maɓɓe yiɗaa Islam on, kono Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ɓiɗɗo maɓɓe no yiɗi, no rerɗi e muɗum, no du'aade tun. Allah, ha? Rerɗini kañum yumma Abu Hurayra naatu Islam. Nden ñande Sayyidina Abu Hurayra ɓaaɓe tawi nani maɓɓe ɗum, andi ɓe naati Islam, ɓe wulli. Hakika ɓe welti. Ɓe wulli. Ɗum haa ka julɗo kono haani wawde. Nulaaɗo Maalik sallallahu alaihi wasallam e hadiise mo Anas ibn Malik filli, radiyallahu anhu. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Gooto e mooɗon heɓata hay gonnal timmungal, haa o yiɗana siɗɗo makko julɗo on ko yiɗana hoore makko e moƴƴere. Ɗum noon, si a juula e jannga ɓeynguure ma ne annaala ɓe, ɗum haɗa yiɗanaale moƴƴere. Fa kaza birru ma e ɓen ma, a tawi ɓe, a yiɗi ɓe faama, an no ɓe ɗo naatata Islam. Naam, o inni, tuusuɗen janngude fii Tufayl o ɗo, "Allahumma ij'al lahu ayatan tu'inuhu ala ma yanwi min al khayri min du'a'i rasuli sallallahu alaihi wasallam lahu." Ko du'a jeyaaɗo mo du'a, Nulaaɗo du'ani kanko Tufayl ibn Amr Dawsi. Allahumma, yan Allah, ij'al lahu, waɗan Tufayl o, ayatan, maande, tu'inuhu, mo no wallito mo, ala ma yanwi, e ko anniyi ko, min al khayri, e moƴƴere, min du'a'i rasuli sallallahu alaihi wasallam lahu. Ko jeyaa ɗum e du'a mo Nulaaɗo du'ani mo. Nde ɓaa faalaama yewde ke makko ɓen, o woni Nulaaɗo yimɓe am ɓen welaa huwondirde. Ɓe ko yimɓe sirkuɓe moƴƴere, miɗo faale waɗan turaare Allah. Hara mi heɓay aaya ko ɓe anndira wonde manna la pelle, hara ɓe waawa jaɓɓe Nulaaɗo du'ani mo. En ada ga, inchallah, fii muɗum. At-Tufayl ibn Amr ad-Dawsi. Ko sayyidun, ko koohoojo qabilatin gorol Dawsin. Ko jeyaaɗo e koohoojo gorol Dawsin ngol, kanko ko koohoojo maɓɓe. Bal ko kanko woni koohoojo maɓɓe on. Fil jahiliyati, fewndo jamaanu majjere. Masalan, ado Islam ar. Wa sharifun, ko tedduɗo, min asrafil arab, jeyaaɗo e tedduɓe arabe ɓe, al marmuqina, ƴeeweteeɓe. Wa wahidun, ko o gooto, min ashabil muru'ati, e yimɓe marɓe neɗɗankaaku, al ma'dudina, linteteeɓe. On anndi no woodi woɓɓe goo, so ɓe feƴƴude kala ƴeewa en, hara ko hemɓe, hara daande no, ko hemɓe. Parce que ko ɓe ɓorni ko, ko ɓe waɗɗi ɗon, haray a faala annde ko mboni nder, comme ko oto walla a faala annde ko mboni. O noon ko ɓen tawano. Marɓe ndimu ngun kadi, linteteeɓe ɓen, asi ndimo, o watta tigi tigi on, hara ko piiji gon toon jaɓata ɗi waɗde. Hara no ɗumanni. Hay seyno na julɗo, hay na o julɗo, haray piiji gon toon o amay ɗi waɗde. Sabu liɓay valeur makko on. Mafhum? Izan ko ɗum waɗi, ɗon anndi, Nabi sallam ko ƴettudeno sonnaaɓe ɓen ka bay'a. No jeyaa e bay'a nde ɓe maakuno wonde sonnaaɓe ɓen hara ɓe jinata. Hindu bintu Utbata. O inni, "E Nulaaɗo, ata hurru, yani ata tajnil hurratu, e debbo dimo no jina?" Non. Hindu bintu Utbata. Imrata Abu Sufyan. Ha? Ko ɗum o wi'uno. Tawi kamɓe ɓe anndaa ɗum. Anndi holli jaka hay naaɓe julɓe kamɓe hari ɓe ɗum ɗon no ɗumanno ɓe ka. Idan, oɗo, ko ɗum wasi ɓe inni oɗo ɗen, ko kooho jeyaaɗo e koohoɓe Arabe ɓen fewndo jahiliya. Ko ƴeewete no ɓay marmuqina, hara ɓe yiɗano ƴeewete ko hemɓe ni. Wa wahidun ko goɗɗo min ashabil muru'ati, e marɓe neɗɗankaaku al ma'dudina lintete ɓen fewndo makko. La tanzilu lahu, tippintanooke ka makko qidrun wureere annaarin iggo ka yiite. Toujours wureere on saggina. Holli kadi ko jooma goɗɗum. Himo okka kadi. Wala yusadu lahu, sakkantanooke mo baabu balal, damal, amama taariqin yeeso konkuɗo, konkuɗo. Goɗɗo konko tawa inna ɓe alaa ga. Assalamu aleykum, ɓe alaa ga de, ɓe yalti, hara ɓe tom. Ha? Jooni ko ɗum wasin, la tanzilu lahu, tippantanooka mo qidrun, qidrun wureere, ma fayande, annaari ngay yiite. Toujours yiite haɓɓina, no saggina fi en ɗum, fi arooɓe ɓen. Wala yusadu lahu, falantanooka mo baabun, damal, amama taariqin yeeso konkuɗo. Yut'imul jaa'i'a, mo ñammina weelaaɗo, wa yu'amminu, mo holnayno al khaa'ifa hulɗo. Wa yujiiru, mo faabotono al mustajira faabiniiɗo. Wa huwa ila zalika, kanko e faayi ɗum ɗo fof no adibun. Ko wawɗo gandal adab, adib. Aribun, labibun. Yani, ko marɗo haqqille ƴoƴuɗo. Aribun ko marɗo haqqille, labibun ƴoƴuɗo kadi. Wa sha'irun ko yimo murhaful hissi, welɗo mben. Baƴƴine ɗum rew anndi. Iza arsalta faqihan fala tusih. Si a nulay faamuɗo, wota wasi mo, en tun ceerno yaha yettina men en hunde kadi. Accu ɗon han man. Kanko e ɓeytore o anndi ko ɗum woni, wa sha'irun murhaful hissi. Ko yimowo ko fewndo jahiliya, ko sewɗo kadi mbelndi nanugol. O so'ay moƴƴa. Raqiqu su'uri, ko sewɗo so'ugol. Basirun bi hulwil bayani. Ko yi'owo ko weli e yewtere, wa murrihi e ko haaɗi e mum. Haysu taf'al fihi. Nokka gollata mo al kalimatu konngol fi'la si'ri golle mbilew. Konngol iltire mo no, masalan, no golle mbilew. Ko ɗum waɗi, ɓaa ɓe manike mo haa ɓe faala manaade ɓen, "Muhammadu no ga, o ko nulaaɗo, ta ɗum anndo yandi." Ta ukkino hannde kadi ɓen ukku hen ɗum, buna on ka noppi makko. Fii taw nan ko on wolta kon. Ani ɗum ɓa kanko ɓe yaade yiidude. An jahata ɓe waɗanamo campagne. Andi, ɓa Allah ko Al Hakim, hari on sey téléphone ji ala. Allah waɗi an dawa on e ɗenɗe ayɓe ɓen. En goɗɗo no Makka. On wo ko nulaaɗo, a goɗɗum kadi a ɓenni. Hi, ɓenni o, on no wiyete Muhammadu, o ɓenni. A nani ko, a nani wetno ko nulaaɗo. Fewndo men ɗo, o ɓenni na men faala yiide, mi nana ko wolta. Hara ɓe anndaali. Hara ko heefer ɓe woni sabu. Heɗen ɓe, mi jento ko wolta, mi annda si ko ɗum ne yewtere. Jooni noon, oɗo noon, inchallah, ɗen arda, inchallah. O wi, Ghadara Tufaylu, yaltuno Tufaylu manazila qawmihi, gallel yimɓe makko ɓen fi Tihamata. Tihama, andi Tihama ɗum koye Makka on non. Ka sahili Makka ton, ka ndeyle Makka non. Naam. Mutawajjihan, mo fewti ila Makkata. Wa raha asira'i. Wa raha ko ɗum woni newre. Asira, jippiro ngun. Asira'i. Da'iratu no yilaade on say bayna Rasulil Karimi, salawatullahi alayhi, wa kuffari Qurayshin. Andi no wiye kadi wa raha wowru, masalan, unindiro, hare. Asira cippiro ngon da'iratu no yiilo bayna Rasulil Karimi, hakkunde Nulaaɗo tedduɗo on, salawatullahi alayhi, wa kuffari Makka, tawi ɓe gerdude kanko ɓe ɗo hefra e Makka. Ɓeya noon ina kalimatu la ilaha illallah, ko ɗum gollitirta ɓeya noon la, wawata wonde rewteɗi bo wonta rewteɗo goto. Kullum kala yuridu no faala an yaksiba, nde faggitanto li nafsihi hoore mum al ansara, wallitotoɓe. Wa yajtaziba, o poɗana li, on tigi poɗana li hizbi dental makko ngal al awana, ko ɗum fayida wallitotoɓe, ko gotum. Al ansar, al awan, sembinoɓe wallito ko gotum. On sey, ɓeyɗa no faala hendita ɗum, kala mo yi tawtoɓe. Far rasul salawatullahi wa salamu alayh, Nulaaɗo mo jam kisel muɗum, yadumo nodda li rabbi joom muɗum, mo toro Allah. Wa silahuhu, ala makko fop, al imanu wal haq. Kafo makko kanno. Gonɗinal Allah, gonɗinal ngal e gonga kan. Wa kuffaru Qurayshin, ko hoɓe kefraɓe Quraysh ɓen, yuqawimuna, ɓe no darto da'wata, noddandu Nulaaɗo, ɓe dartora kan ɗon hen non, ɗum noddandu hen non, bi kulli silahin, kala ala. Wa yasudduna nasa, ɓe faddo yimɓe, ɓe sakko ɓe anhu gay Nulaaɗo on, bi kulli wasilatin, kala jokkorgal. So ɓe tawi ɓeyɗa ɗen, ko hella kam ɓe ton jombi, ɓe na gama ƴetta ɓe ngo ma hara yam hara ɓe ngo sa jokkitimo, sa tawtimo ton. Ɓe ɗen kasi mi yata haaju ma. Tawi sa maayi, ko an tun heɓi fure. On yilto. Kala bangge ɗen fof, ɓe rewa fi hen ɗum, fi ta ɓe tawtoy Rasul alayhi salatu wassalam. Kono hen ɗum, masha Allahu, kana, wa ma lam yakun. Fa kaza. Ɗum woni ɓe ni o, wa yasudduna nasa anhu, ɓe faddo yimɓe gay Nulaaɗo on bi kulli wasilatin, kala jokkorgal. Wa wajada, tawi, at-Tufaylu, Tufaylu o, nafsahu, hoore makko, yadkhulu, o naati fi hazihil marakati, e nde ɗo hare, ala khayri uhbatin, tawi o heɓelaki fus. O hokki e ko anda, tawi mo yewdi Makka, mo yehi Makka. Ka Kaaba o yahuno. Wa yakhudu, himo jumpa, ghimaraha, di e muɗum, an khayri qasdin, ko alda e faanunde. Andi ghimar ko ndiyam lugguɗam, kono ko faandu ɗo, na ndiyam faanda ɗo ko. Andi ɗe ɗo ɗen ko adabu ɗe windira. Joni ghimara ko ɓe mani ko faandi ɗo ɗen ko gere. O hokki e gere ko anda few. Lukatan si woni tawi ko luka nga fira ghimar ko di'e, luggendi, ndiyam ɗuɗuɗam aɗa darata. Sinama darata, ma tagaɗo muta, darata. Ko ɗum o hokki e mum ɗon. O hokki ko mijato, heɓilaki hari. Ɓi, na ɗum woni fusso makko fe hari. Fa huwa lam yaqdam, o araali ila Makkata, Makka li hadha al gharadi. Na ɗum addunomo toon, nden faanunde ɗon. Wala khatara, jolaali lahu nande mo, amrun fiyake Muhammadin fi Muhammadu, wa Quraysh, Quraysh qabala ko atti zalika. Ko atti ɗum hari o anda fi ɗum. Ala baali e ɓernde makko. Ɗum jolaali e ɓernde makko. Amin huna ko e ɗon kadat laati li Tufayli ibn Amri ad-Dawsi, laati li Tufayli o, Amru Dawsi o, ma hadha sira'i, wondu e ngo ɗo jippiro. Jippirgol Nulaaɗo on e ɓee ɗo musriki Arab, kuffar Quraysh, hikayatun filla la tunsa, mo wawetake yejjitede. Fal nastami ilayha, heɗoɗen faade o ɗo ɗen hikaya mo. Fa innaha, ɗo hikaya noon min ghuraibil qissati, ko jaaɗo e qissaji hawniɗi, tungarɗuɗi. Ara fi usbul gadim. Li anna qad ka yawmul sabt. En ɗo hawri. Awa, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Ko ɗum waɗi o qissa o ɗo andina en. Naam. Neɗɗo na ko o yewta wo, o ronkata mijitade. Taw ɓawo mo mari haqqille ko analyse so yewtama. Naam. Yo taw wonu kan kadi finkare lowetendi. Naam. Ko kuɗa ɗo yalta. Joni hara on yo mijite o ha anda programme ji ɗin. Ɓe yewtima piiji buy. Kono ɓawo ni kanko o mannike moƴƴa mo mari ma. Hakkille. O jokkano ɗum. Ko ɗum an kadi watta. Joni si yewtama an kadi watta mbaɗa ma haqqe mijito. Aɗa naya goɗɗo pompe ɗo ukkoɗa e ko anda. Ɗo haray kono maaki ɗon noon ɓee ɗo ko heeferɓe ɓe waɗani mo daawa. Aɗen de, amen faala yidde on. Ko nulaaɗo woni, ko nulaaɗo, alaa ko alaa wonde, kono sa heɗike mo, o sellinte ɓeyngu ma. Wala aybina mo haa ronka. Mina faala on no wala goɗɗum men annda. Jaka. Ya Amir. Suratu Tini, Suratu Tini. Ye, kono nde Ustaz. Nde no haani taskaade o miijito o ndaara. Ayo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى inni Suratu Tin makkiyatun. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون. والتين, o wondiri kiɗo ƴibbehi, والزيتون, e ɗeɗo nebbe zaytun. Karamokooɓe no yeddondiri o nde halfere wiyeteende tin. Jooni noon, no woodi no mbiya tini ko ƴibbehi, woodi mbiya tuuri ko Baytul Muqaddas. Annabi Isa ko toon nula. Baytul Muqaddas. Wa Tuuri Sinin, e ngoo ɗoo fello Tuuri Sina, ka Allah subhanahu wa ta'ala nodduno ɗon Annabi Muusa ɓe yewti. Karamokooɓe ɓe inni ko wiyetee Tuuri Sina. Wa hadhal baladil amin, o wondi ndi ɗoo leydi holnindi, ɗum ko Makka. Leydi Makka ko Allah hormini ɗum. Ko ɗo woni mawdul muqsam alayhi. Ko wondira kon ko hen ɗum, o laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ɗum non woni Allah ko wondiri ɗon. Wa kanko no haani mo no wondira kala ko faala wondirde. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala, kanko tagi. Jooni non, ɗiɗo ɗe o wondiri fof ko marɗi important moƴƴa, nokkuuji ɗi haanaaka yejjiteede fii muɗum. So on ndaari wano ko wiyetee ko zaytun, ko jeyaa ɗan e nebbam marɗan nafoore moƴƴa, marɗan valeur moƴƴa, wonaa ɗan huutorde kadi, daiman. Fii fello Tuuri Sina kadi wa kazalik. On anndi ngo fello ko fello kadi nokku ko Allah subhanahu wa ta'ala ka laɓɓini. Wattini kadi ka ɓe no sey ko Baytul Muqaddas, hare ko nokku nde Allah o laɓɓini. O laqad ko goonga khalaqnal insana, Makka kan alaa wolde fii mum. A Makka, si ɗo aɗa hewti ɗon ne Makka feƴƴi ko jelu. Ba sa juuli ka hormu ɗo, ɗen heɓata baraaji nokku, sina suma hewtoɗa ɗon kadi. Waɗi ndi juulɗa, totugol ma waktu gootol. Laqad goonga khalaqnal insana, ko ni men tagi neɗɗanke on fi ahsani, ko ɓuri labeede taqwimin e mbaadi. Summa rewti, radadnahu, mi ruttema noon, si o gomɗinaali, asfala safilina, ko ɓuri joltude kadi ko joli kon fof, wona ɓurɗo jaasineede. Tawno noon kanko mo okka haqqille, ko miijitora. Ko ɗum o ɓurti ɗi piiji heddiiɗi. Nagge no mari doole, no mari tuuyo, no mari piiji ɗin fof, kono haqqille kañum alanaa. Jooni noon, an noon haqqille ma, so jogi woni haqqille nagge, anndi haray so tawi woni on foti haray a jaasini hoore ma. Ko ɗum sallay nokku woni bal hum adallu. Hum kal an'am. Kono no jokku woni bal hum adallu. Ɗin fay tajuma. So joom magge waɗi hito nge ɓantoto nagge nge, nge ƴeewa, nge hetan joom magge nge anndi. So nge oyni aru, aray. Nge mari haqqille ka. Jooni o ɗa o hoore ɗi no ɓuri mo kanji. Illa lazina ko naaɓe amanu gondi ɓe amilu salihat. Ɓe golli ko ɓe yamira, ɓe renti e ko ɓe haɗa. Fof naati ɗo moƴƴi ɗi. Falahum, no ɓen non ajrun joddi, ghayru mamnunin, ndi taƴondirta. Fama yukazzibuka, ko hen ɗum fennuma ɓe ba'du ɓaawo ɗee ɗo aayeeje biddiini, ñande joddi kuuɗe. Alaysa Allahu, Allah siforaali enen ɗo sifori bi hakam ɓurɗo ñeeñude alhakimina ñaawooɓe ɓen fof, ko kanko sifori ɗum. Kala wawɗo ñaawoore, ko kanko ɓuri. Kanko ne ñaawitoto kala ñaawɗo. Ko ɗum waɗi mansubuuji ɗin fof, place ji fof ko ɓuri hulɓinaade ko ɗo, nde ɗo ñaawoore ɓuri hulɓinaade. Ɗo so tawi boni, hara affaire ji ɗin fof boni. Kono si moƴƴi, hara moƴƴi, alhaalaji moƴƴi. Parce que so tawi, ko ɗum waɗi fewndo Islam wonno gollude, wonno ñaawireede. Ɗo ni alaa, on alaa golle, no golle, kono alaa ka ñaawireede golle. Ɓaa jooni no juuleede, waktuuji ɗin joyi ɗi mankaaki. Suma no hooreede, haa jooni hajjeede, no hajjeede. Idan, ko ɗum waɗi hay julɓe hefraaɓe ɓen si haɓi noon, hakke ko Islam, e hefraaɓe ɓen anno Islam noon, ɗe ɓeynna men en ko ñaawata en ko, ñaawoowo mo o ñaawata en. Ɓe anndi wonde man la ko ɓen ɗon, so ɓe anndi ɓe tooñat tan, so ɓen ɗon ñaawi ɓe jaɓay. Hawnaaki ɓe, hoolaaki ɓe ñaawa e maɓɓe to ɓayro, so ɓen ɗon jaɓay mbuuɗi. Ma ɓe fenay. Kono ɓay wande feƴƴi nokkel ɓuy ka. Eyo. Man ka ñaawo julɓe ɓen. Ko mandi hoolaare no toon. Eyo. Naam. Ɗo noon neɗɗo si tawi woni a jonataama mbuuɗi o jaɓa. A wolataama ɗo jooni fenaande o jaɓa. Haray on noon suynaaki goy. A jonta a yenataama salam, a yenataama o jaɓa. A wolantaama ko ɗum fotoɗaama promisaama o hara, fii ittugol jooni fenaande o wonta goonga. O jaɓa. A anndi haray on no metti mannaade? Few. Haray on no hulɓini. Ɗum waɗi ɓe suusi tan hari on sa'i karamokooɓe ɓen, ko ɓen hifkinoo peeji ɗin. Ko ta diina maɓɓe kam fii aduna. Jooni kam noon ɗe mari ɓe ngaaɗen. Ɓen kadi no wona wonde ɓe alaa ga jarmaano ɓe wara ɓen ɗon no woodi, kono noon haray, qalilun ma hum. Parce que buy no ɗo no faamondire haa balaaje ɗen toowa, si ɗe toowi. Aɗa ƴawgol to heɓgol galaŋe haa ƴawta hewta kadi balaa maɓɓe mon ɗo na sama kala de. A sikkata ko kamɓe, a sikka goɗɗo goo kadi, na kanko ni. O wi'i, Suratul Alaq. Bismillahir Rahmanir Rahim. Makkayankol nuzul. Karamoko ɓen, ɓe wi'i ko ngol ɗo ɓuri ada tippineede. Ka wi'i ɗum, iqra, janngu, bismi, innde, rabbika, joom ma, allazi, on, khalaqa, taguɗo, kala huunde, khalaqal insana, tagi neɗɗanke, min alaqin, immorde heɗɗere. Ɗum ari kene adde ka nder ɓernde ma. Tabi toon ɗe ñiiɓi toon, goɗɗum ngo, ara ko ɗum ɗo woni fondation on, goɗɗum ngo wata yaltinude ɗum ɗon toon. Hara na hoore ɗum ɗon wattira, hara ko ɗum woni base on ley. Ko ɗum ada gonɗinɗo ada hana ada jannde. Ko ɗum waɗi sukaaɓe julɓe ɓen, ɓuri ɓen heɓude neni nin ko ɓe fuɗɗorɓe Qur'aana ɓen, tawi ɗum ɗon tabiti si ganndal ngol dewti hoore ɗon. Ayi, iqra, janngu, bismi, innde, rabbika, joom maaɗa, allazi, on, khalaqa, taguɗo, kala huunde, khalaqal insana, tagi neɗɗanke, min alaqin, immorde heɗɗere. Iqra, janngu, wa rabbuka, joom maaɗa, al akramu, ko beteejo. Tan ko tedduɗo. Allazi, on, allama, anndinɗo, bil qalami, anndinɗo neɗɗanke winndugol, qalama, winndugol karama, o winndi. Allazi allama bil qalam. O anndini karambol ngol, masalan, o anndini neɗɗanke o winndirgol karambol. Karambol ngol ka tigi, ngol ɗo hara, no huɓɓiti kadi winndugol ngol koddureeji makko kanko Allah subhanahu wa taala ɗin. No huɓɓiti ɗon kadi ko karambol, o winndiri ɗum. Allamal insana, o anndi neɗɗanke o ma lam ya'lam, ko o anndaano. O holli en hen ɗum neɗɗo no annda ko o annda. Kono noon ko somo janngude de. Annde so a janngude ɗa ɓeydaade hara ka diina maaɗa. Allamal insana ma lam ya'lam ko. Ɓa kala ko moƴƴinaa kon, ko e nder ganndal ngal woni heɓaade. Tawi noon wonti alaa janngude wata heɓ développé fus. Kalla. Innal insana la yatgha. En ndiwi. Awa allamal insana, janngal ɗum ɗum. Allamal insana, o anndi neɗɗanke ma lam ya'lam kon ko o anndaano. Kalla, ko goonga, anndi kalla ko metti janngude, ko kalla ko kalimatu rad, ruttugol. Innal insana, neɗɗanke la yatgha, omo bewa. Kono noon na toujours ko an ra'ahu staghna, ko so yi o heɓi ngalu. Ko ɗaɓɓayno ko so hendike, annda ko hombo ni. Ko ɗum waɗi neɗɗo mo huwondira ɗo ɗen haa fayda, o yawta ɓe wonunooɓe, ngoro e makko ɓe, o ɓura ɓen ɗon, hewta niveau goo, o yawta ɓen ɗon. So o towoyi haa, annde kadi wona diidere nder darata. A jaa e nder transition jooni ka hoore oɗo na sama kalaaji. Han? O wi noon, inna ila rabbika, jooma arruju, a woni ruttorde nden. Ara'ayta allazi yanha. A yaali on neɗɗo mono haɗa. Abdan, jiyaaɗo, iza salla, suma juulde. Ɓe inni ko Abu Jahal. O kambano Rasul sallallahu alaihi wasallam, o inni si o yi o ñande kadi mo juula, o tippa ka daande makko, o ƴetta tine makko ne, o rukka ka leydi. Ma no kadi, ara'ayta, yetin, allazi on yanha, mono haɗa, abdan, jiyaaɗo on, iza salla. Simo juulude. Ara'ayta in kana, yeetin si o laati alal huda, hoore peewal. Aw amara, ma o yamiri bit taqwa, kulol Allah subhanahu wa ta'ala. Ara'ayta, yeetin in kazaba, si o fenni, wa tawalla, o hucciti, o salike. Alam ya'lam, o annda, bi anna Allah, no Allah yara mo yi'a. E o annda si Allah subhanahu wa ta'ala no yi'a ko woni ko gollude golle makko ɗen. O wonɗo hadde o juuloowo. O taw o juulu, o woni kambande o kalla, o naa non fes. La in lam yantahi, wallahi, so haɗitaaki, la nasfa'an, men daasira mo, bin nasiyati, leeɓitinde makko nden. Nasiyatin, leeɓitinde, kazibatin, fennuɗi, khati'atin, bakkonɗinɗi, wonɗe e geddi, jumbuɗi. Fal yad'u, yo noddu, nadiyahu, mbatu makko ngun. Allah wi, sanad'u, minen fay noddugol, azzabaniyata, malaika ɓe amen dundaranke ɓen. Ɓe tawata taganaka ɓernde ka yurmende wona. Ɓen non immina toon kono letta. Ɓen non si yamirama, no wi sa yamiri reboowel ɗo, ɗe waɗa hunde kaari. Andi ko janɗe tun non, ceerno. Ha? Kalla, o naa non, la tuti'hu, ta ɗoftu mo. Wasjud, juulu, waqtarib, ɓattoro Allah dewal. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Ha? Ken ɗum fennuma ɓaawo joddi kuuɗe, ɓaawo ɗe aya jannga ɗo, ɓaawo ɗum ɗon joddi kuuɗe. Yo. Ken ɗum fennuma neɗɗanke. Jarama fota, Oustaz Albarka, on weltanama, haray on weltanto jama on, yimɓe ɗuuɗi fota, fota, fota. Oh. Fii kala hari taƴondiri, kono ɓe buy e maɓɓe ɓe seenike. A taƴi haala kan ni hari? Haray on, non, non, fii kala min ni kan darsuji ɗin taƴondiri. Nam, nam. Hannde on, alhamdulillahi, no jokki ɗo no moƴƴiri. Ah, gasi la so. Haɗaali ɓe seenike ɓe buy e maɓɓe. Weltano ɗon ɓe jarno ɓe, inchallah. Ala was, modi, ɓe jarama haray ɓe weltondirani. Ɓe tinnagol wakkilo on, encourage o. Nam. Geren kadi, ɓe faamaali, ɓe no faamira. Inchallah. Kamɓe noon ɓuri ɗon ɗen, ɓaa ɓe wondi toon, ɓe annda diina kan, si ɓe waɗi hay ko gooto pe naati, Nam. ɓe heɓa baraji ɗi ɓuri mon ɗuuɗe, ala. Ɓaa ko moƴƴere heewnde ni ɗen, kala mo kippuɗa haa faami ka ɗo diina o jokki. Kippugol ngol kadi, wonaa hollugol mo tun, ko tabbitingol mo ɗum, tinda mo walla mo haa o faama. Nam. Ah, buy maɓɓe no haray, ɓaa ko yimɓe jannguɓe, ɓe yiɗi janngugol ngol. Nam. Si ɓe hollaama, ɓe jokkay. Nam. Haray kamɓe toon ɓurata wakkilaade, Nam. tinina ɓe. Sabu hendu noon nodduta neɗɗo on haa o yiɗe. Ka ngikkuuji moƴƴi. Ko noon woni. Mo huwondirɗa o, mo huwondira e maɓɓe, sey a fenanaali on tigi, a janfaaki on tigi, a okkoray on tigi. Wonande jaɓaɓe, ɗo ɓe jaɓata e maɓɓe okkoreede, kono woodi jaɓaɓe okkoreede e maɓɓe. Naam, naam. Ah. No woodi woɓɓe maɓɓe mo jokkorta toon goɗɗum, ɓe nawde a sikkude on tigi, a sikka min mara goɗɗum. Ka a ɓuran. Sikka ko boni waɗɗa. Jooni noon woɓɓe maɓɓe no weli fii kadi. Toujours haray ko ɓe weli wakkilagol. Ko noon woni. Tinno. Awa. Haray ko ɗum yamata. Albarka, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama fota. Haray tigi tigi on dey en tiniiɗo hannde kadi en ɓeydi ko ɗo moƴƴa. Haray oɗo darsu ɓeydi e moƴƴa. Darsuji ɗin ɗiɗi no woni ko ɓeydi e moƴƴa. Haray ɗum ɗo noon no holla en koye wakkilo, janngen, faamen, gollitiren. Yo Allah o newnan en ɗum. Haray eɗen ngatta waɗo inchallah en e sahaaji arayɗi ɗin kadi inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah.